wona ɗum ko mbiɗa andi hakkille mawo ko babam woni hen ɗum tagi kala to mbawɗa nadde tan a ɓooyata ɗon te min nene no jiiranmami ni welanimi haydara ɗum tagi kam no yidde yaade mi ƴeewoya jinnaɗo mo Huley merde Huley o pammi nana an hala bamma jamma hala bamma an mana wa kam uppade mi dañi Huley an ɗum ko jam mina tampini kam hein bamma so yinno yiidema ma ɓorne paɗe mum ara babam so yiiɗino yiide mi ɓorno paɗe mum ara kono min mboɗo jogui droit andude babam min Huley oto hoy nan ko wuli a andat hoore ma mbaɗa laayi fuuji ma yona e hoore ma. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Tanti aɗa ne esnabota. Hayyo bandelam. Mbaɗɗa selli. Hono mbaɗanmi komi jeewaɗo. Gonke. Sukaɓe ɓena to woɗɓe ɓe ɓena to min tan e saliyal potngal ni. Téléphone am tan jogotomi. Wona Sinab. Aɗa selli. Hono mbaɗɗa? Mawɗum kay. Mbaɗɗa tambe? Jam tan ni. Ça va? Mawɗum. Naka liggéey o? Jam tan ko mawɗum. Bar Moussa ni moƴƴi? Non ça va ko mawɗum. Ça va? Alhamdulillah ana ñamuno moƴƴi? Alhamdulillah. Frigo o fof nani ko nder. Kala ko cohluɗa hoto wayno nani. Galle o ko galle ma. Inchallah. Ñama ha karane. So Allah jaɓi. D'accord. So Allah jaɓi. Tanti ko jam tan adduno kam kadi yidde yewtidde ma. Eyyi to gonmi ɗo ni gonmi koye parde pour yaltude galle o. Quoi? Yaltude galle o? E ko wonma déranger e galle o bébé? E ko mettumaɗo o kadi ko jaranma yaltude galle o? Par ce que komi jiiɗo tanti Zara e tanti Yacine kamɓe dal ɓe mbay kono ɓe belaka encore gonagal am ɗo hen te min mi anda holko mbanmi e yeehi ha tollimo to ganduɗa te min mi anda ko mbanmi dal sa faami e on décision kam garmi ɗo haade mi yaade an kam yino mbaɗa yam aɗa jaggiyam comme no ɓiye mum jibinɗa aɗa hursini a yiɗa ko muusi kam haydara ɗum tagi am wiide haade mi yaade mi ara ɗo mi waynoma So Mawdou Nissa bismillah Mawdou Barika jamone ma Mawdou Barika machallah alhamdulillah wadon tambe galawdi jambolo ma alhamdulillah Mawdou Barika wadon tambe so bismillah bismillah so bani wadon tambe jamone ma alhamdulillah Mawdou Barika alhamdulillah gise badon tambe Mawdou Nissa alhamdulillah jamone ma barikalla wadon ngulek Mawdou alhamdulillah alhamdulillah kan wuli joni de ha ngulek ko non tan machallah boy gadi jangular agasi ko non yimbe tagira na galle ma na sin abay jam machallah alhamdulillah no suddibe bari abay jam machallah Yasine miñum Yasine miñum abentonde ona ambe ci pirani no hankali kam abentinone fe alhamdulillah yeteral wadon tampere Mawdou Barika alhamdulillah alhamdulillah yeteral no tijani yato wallahi be kelle be jam hawdo alhamdulillah Mawdou yeteral jambolo ma sha woni galle jambolo ke bismillah ma bani Mawdou Barika bani jam nan tawuro e jambolo ma sha Allah be no badde ndungu aha abento adan fudankobe kam so ilam wayi tan ko weltare ko weltare ko weltare kam ma sha Allah mo nana kam to nan to bono fe alhamdulillah ma sha Allah jam woni ma jambolo ke bismillah ma bani bismillah bani bismillah ma e gisede jafuda kam dérangement o et puis kadi mi tintinani ma kadi hada kam arde do ko galle ma wallahi non nangirmi ɗo aɗa andi mataw ni aɗa foti andude ko addi kam ko gueɗe kalista e kaaliɗo aɗa andi sukaɓe kam surtout soɓe naate dewgal taw ko sukaɓe allah e saago mawɓe ɗusataɓe non wiyete dewgal sukaɓe ko mawɓe jogui gasi donc mataw erreur waɗi kaaliɗo waɗi ko fotani wonde sabu debbo ko sexe faible foti ko wallede foti ko yurmede
donc sa yeehi ha mbiya oɗo mboɗo yiɗi ɗum poɗɗa tan ko wonde ko wonata haaju ma tan ko toppitade ɗum kono wona piggal mataw noon comme no wajiɓe mbiyata ni tan londe so heewi tan trufat e caggal ɗum ɗon fof noon mi yidirano hono ni sabu sinno ko min wonno mi waɗirta hono ni comme no mbirumi nane ni dewgal sukaɓe ko mawɓe jaggata hen ɗum tagi noon mbimi yomi ar min jewta hen o rutto suudu makko par ce que jam ɓuuri jambere e hoore aduna kadi ko noon tan hande a dañat ko welma janggo daña ko mettuma surtout e dewgal taade minen ɗum jinnaɓe kadi e cikkumi tan mbimi yomi ara mi haalda e maɗa hande kikiɗe o rutto suudu makko yimɓe jewta pamodira kaalidu kam mi yewtide makko mi famminima kadi ko ɓurmi fammindemo ko fof tagi noon mbimi yomi ar min jewta o ƴetta bagasuji makko o rutto galle makko seydi Guissé bandelam wonɗo pawmami mi raranima ni yitere nde gandanɗa ka liggotoɗo e galle o Allah ina seedi woni min woni yero mawnam min jaggirma ko comme ɓiɗɗo e nder galle jaggirma ko comme baaɗigel makko soko heddinoma tan kanko tan e min wallahi a yaltata galle o sabu haɗa neyi mi anda homo woni yumma mi anda homo woni bamma waye haɗa neyi sindo ko sagam hande mi jibinma Nabulah pa hoto way sindo ko sagam a yaltata galle o way noon a fadat fat kawma yero ara jewtida mum hoto yani tan gacca ɗum suko ari suko tini ɗum ɗum welata ɗum a yini hen o wowima ha pari hay kafe beele nodduma tante Nabulah pa jana ko mi defadam somi fadi ɗo rek ɓe cikkittu kadi goɗɗum daccuɗon mi yaha kono so Allah jaɓi ene jahannomi ɗo marché nde aɗa mi noddino eyyi woni ni mbiyata kam beele mi soda ɗon ma guertoɗe mi anda numéro mo joguimi ɗo so yelam yumma rek lumno kam ɗum mi change ɗum mi dañci numéro kesso goɗɗo somi dañi numéro kesso goɗɗo mi wonma hen si jogoɗa numéro d'accord pas problème joni sika noddi kam tan mi haalan kawma inchallah so Allah jaɓi aussi Allah yaw moƴƴere ka neɗɗo moƴƴo an ka ɓingilam mi jaggirma comme ɓiyam bo jibin sindo ko sagam a yaltata wawi wondo min mi resaka ɗo o heɓe resa ɗo min komi miñiraɗo tan komi ƴeykiraɗo ala hen ko mbawmi haalde walla ko mbawmi wadde ko galle mum hen ɓe goni way soko heddinoma e am min tan walla yero a yaltata galle o Allah seedi mbiɗani ya mi yehi tanti so menani haalama sinno ko sagam wona tan ko gel ɗo fe iwa Krista mo jiiɗa o ko ɓiyam ko min jibin ɗum min nihimo kadi min neranimo noon yo yaa e galle gorko makko mo haala toon ko farano haalde walla mo toon ko waɗani wadde ngari min so neɗɗo ari ñaagi mami debbo somi rokkima min ɗon tan mbiyam debbo ha jooɗo mi wima daddude ma nan ni sowi ala ɗo daddude ala ɗo galle mon nan to daddude ma nan to ɗum mbaynir mom ɗo henna gueɗel gotel tan musimi e haala he min wima ko noon ɗo henna sa yiɗi noon damojo ɗo mi meeɗani fiidemo junggam meeɗani fawade wimo kanko guel jibinomi ha faade ñalawma mo junggam meeɗani fawade mo piggal kaaliɗo fimo ngal noon ɗum tan ñawi ɓerdam nde ɗum musimi noon kono noon hunde fof ko haala wayno
kasa sen kaali tan ma en pamude eyi ɗum woni ko musiba ngi gonga tigi comme no mbiruɗa ni tan piggal kam wona solution min noon mi fii ɓingal ko tagi kam fiidema ko pour yo rew lawol wiyatama meeɗa fiide ɓinguelam kono pour yo arte lawol ngol yo fawte lawol ngol mi nihiranimo kadi piggal pour omo fiya mais aɗa andi won hen haaluluji so yaltinama yumma dibino warde bamma yumma en nangam won hen haaluluji ɓuuri mettude ni piggal eyi ko mbiɗa ko tan debbo ko sexe faible wallahi noon tan ko ɗum kamɓe aɗa andi kadi piggal sinno ne rewnanno lawol tan mabba waɗata hen ngangol gonga tigi kawa noon debbo ne famɗi doole gonga kañum jogui tan ko ɗemgal mum ɗum woni arma muɗum effectivement so ɓe jeeyi heeɓe mbaɗi dow mur tan ko an kadi koɓe jaltinta ko ɓe jeeya ɗum ma gasa ɓe nimsira gonga tigi woni haala ka gonga tigi ɗon tan mi famima kono caggal ɗum ɗon comme no mbirumami ni tan min garmi pour yo arta o retour suuɗum franchement parce que haltude ni wano no yarno ina wawi addude goɗɗum joni mi nani ko kalɗa ko hunde moƴƴere sinno ko saga mo artatano ga kono kanko minne kadi dewgal ko yummiraɓe jogui haali yumma ko on to yeehi joni so arti min kaltide ko wawi wonde foof min dottuma konngol ala guise an woni joom galle ko gonga min woni joom galle kono ɗo ƴaɓete nde ko yummiraɗo ƴewita kamɓe dokkata kamɓe joƴƴinta dewle kadi wiidemi tan mi taƴi ɗum ɗo konngol e gallam tan debbo ala ko wawi hen mi sikku en ɓenni on jamanu hande jinmi ko muñana kam tan ha yummiraɗo ara mi yewrite muɗum wasata wonko jagguno mi wiyamo yo accu alay saago ala caɗele goto ɗum tan ala caɗele ko ɗum goto tan seydi sa inchallah ɗum ɗo galle ma ko garanɗa ɗo gonga tigi noon min jeeruno noon min jeeruno machallah gisi wadde mo reme lawol eyyi ɗum noon seydi so jarama ma jinel tan ɗeɗe inchallah ruttima konngol so Allah jaaɓi eyyi ala caɗele goto so ari salminanaka eyyi mawnan so Allah jaaɓi et puis wi momoɗo salminama kadi kankam no fewi jarama jarama ala mi yaafimi accirami doucement eyyi ɗum noon seydi so merci beaucoup a jarama mi salmini galle mi salmini Yacine e miñum inchallah jarama so Angonda hande ta min dal mum ko mbaɗon ko mi yarani hen kemin mbaɗi holɗum min mbaɗi onon no mbawi ɗon yaltinide yaltinide galle cukalel tokosel o wala ɗo yummo wala ɗo baba ƴetton mo jalton mo bowal kono ko huuley waɗi moon ko mbaɗɗon ko on pawandi men lawol Fatima aɗa andi min mi bonani aɗa andi kadi yumma kadi ene wuli men bonani bamma noon haala ko dejƴa mais huuley o wonno koye guerde bamma guerde eyyi mataw kaya toñat kam Fatima komi mawɗo kelli faala a andirani kam e ɗiɗo ñakkiɗi fayda mon dieu première fois o mbaɗa fini law e état mo gonmi o escalier ji ko laabi tati mbanmi ɗum mbaɗa doga pour fewnande bamman café hade tardude garmi tomi omo waɗɗo défilé omo fewnana bamman café mais pewnugol café heɗami tan mataw ɗum ɗon kam pewnugol café ɗo liggoto pewnugol café kam Biyam ala ko heɗami boni tan. hen walla heɗami tan mbaɗa andi maniére makko par ce que mi ƴeewimo no feewi mbimomi he joom gallam hay goto fewnanta ɗum café yontandam oppu ko min fewnanta hooram café so bamma no dawa huule wonata koye dogde hay sono fittanno hay sa wi ɗum fewnu hunde nde o fewnata de o wonata koye dogde pour o tawa bamma to woni to menda o tottamo kalis menda ɓe minditi holno te portable makko hay liggey makko o waɗani concert o waɗani concentré e liggey makko 24 heures sur 24 téléphone ko ni tan bamma nana weddo message tan omo jaabo omo no weddo han bamma no jaabo
Tata, est-ce que vous n'avez pas mal interprété les choses? Non, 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 moi je suis pas comme ça. Mais je suis jugé comme candidat, mais faut en hen iteram. Je suis majeure et vaccinée. Et je sais bien que je vais gagner l'ordre. Ok. Hata non chukule to se ade ituri kam place min yaltina mo kallew. Tata an mera andu ko ni bada hirde. Non non. No chule tan gona do da haala da wiye mi. Ce n'est pas wana jalousie. Wana hunde affaire jalousie. C'est juste que hule o bennu place mako. Sino wana dum don mi metta yaltinde hule gallo mi metta wadde dum bene yumma. En tout cas, min mom j'ai dit mal à croire ça. Mais bon, tay ko gerte tan ko dum tan wadi mom, min mom suis dépassée parce que mi jahirbe makko afama ne ko wone gallo ko min e yumma ko min en ji an fami hanni mata ande min giren gonmi do idon affaire yaji meda wonde affaire am mais c'est juste que hulay non ana wawa wadde comprendre sa hunde no wonde Fatima tinno oppana ma haale hulay eta mo gonmi do en tout cas hay kala ko wawi wadde on potani mo yaltinde hakkunde jamma wala do yimmo wala do babu na hesini Fatima ka no cukule yumini yewton ko yam sinno ko min wonno est ce que mon dit mi wade non bo wad won ko gandu Fatima yaltinde hulay galle o wona sagam kaldo ne makko wona sagam ron mo sese tawa haala umma kay dara kewani hen sinno kam no yodi kan badum badi don dum ha yodi sinno ko sago e yidde hulay yaltata galle o mais gorkam mi wala no permettre hay goto e aduna o jamais de la vie jarani kada jeewa kam te mi wawa haala ka e moji en tout cas da min baxna mi halta hen ni assalamu alaikum gallo men gallo wada calminama de on juurama on de ballo goppi gallode gallo mo yortaka so boyi ma yat yalte no yaya Hussein woni WhatsApp kam galle so haala tan so boyi fo wala kiti yan fo ber bada kiti ñangi vocal amata to vocal ala sa ga dani yorta ara tourne téléphone ma tan no Facebook ara way wir ara connect tout min dana mi halda ko reja wada aju wala gonga tigi après yorta min sa yimbi dar do pour jewte nenen dido toujours connaissance hakkude men day do ti man kay heure bo ñëwé may waxtaan waxtaan ay ju waxtaan ko jiddo haala debo gede kewde ko dana watta am hakkil fok mbatta am hakkil min bada ni kole toujours tan yuppanma do sanse lona ay kay ju du fok ke galle ka anda lu xew fi ci kër atina do boy kalido dum sun kalido kalista sedi kali moom mooy séeri koko o séeri dum fase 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 kalido metina atina ta ana regardani hay tar waɗani hakkille ma o e galle histoire uji galle o pi kalido difficilement yo soodi may kalido ala o witti suba hakke so heewi rufa kalista weddi momo ladde te piiɗe yo allahu akbar allah woni maw aɗa yimmu kalista e yasinoɗo ta boy kamɓe nden no coppe ñoo bokkon coppe goto doka nannoɓe kamɓe ɗiɗon coppe goto on histoire ɗo ina reɓa ha hande ha naata dewgal sukaɓe bonnode dewgal sukaɓe par ce que ɓe kamɗo galle coppe to ɓe kamɓe ɓe piidiri yasin tout ɗo tiddani hen tout maire o waɗi kalati non laisse mon fils tranquille guidde hante sari ɗon il faut que laisse ne viole pas mon fils maire o ri on guutu noon woni hakkude ma sukaɓe ɓe noon ganda hen aydan jiɗodiri kono yahata a pilis hakkam min nga man wax naa la ne la man fii soo gisee dama bëgg dugg ci seeni problème ndax problème mu famille la
te problème famille man bëgguma ci dugg ñu naan gardien bi mi ngi dugg ci mi ngi lijjanti problème famille looloo tax man bu ma dugg ana tiggat itu hakkille ma e gardini oɗo antu an ƴeew wonno ko bafal tan ndeɗa tettidi yeɗo duggal na itu hakkille ma e ɗum mbaɗa hakkille ma e poɗo ka situation e galle he alors moom xam naa ne fii la taade an a famata a hootata a resoyta a ƴamoyta a dokarata kay wattu hakkille ma ɗo ganda histoire o ko à suivre affaire o waɗat à suivre wona non man nag yooyu moom détail yooyu moom bëgguma ci détail am o noon détail am o duggata he noon mbaɗimi hakkude e Fatima détail am o an kalɗa he wona haqqi yakar tas min tasani yakara non yàlla la rek accu yalla woto toon yalla duuɓ anani min koɓe pawimi ko hakkam o hay soko mayɗo fawa ɗum ummoto hafto daro fiye bettimi ɗum duuɓ wat goto hoorema goto wona yiilade gaɓude woni ɗon haɗa ñamata fayto wona ɗum woni gongoraɓe ande histoire galle ñoox goɗɗo nder o ñooktu ñooko eɓo ñooktu ñooko duuɓ man loolu nag indi wuñ may dugg moom di lijjanti ji ay kii di ñëw di nettalee ko wax man yooyu newul ci sama problème wona yo new hen mi ani yo new hen probléme ma kono ɗew il faut que regarder tout l'histoire de la maison pour toi qui capte il faut capta histoire o sa hooti gure moon Diofior anani mbaɗa nettali neɗɗo jogoto histoire nde liggotomi galle Haalpulaar en o debbo waɗi il faut rester histoire pour toi non yow fenkat nga ma bëgg a def man yooyu moom kan holgono fenkat Diouf non li nga ma wax pour may dem sama kër di nettali li xew fii cikkanam mbiɗa kon fenkat ala probléme yewtere men wawa tudde sabu an ka hammadal nenoy quoi sinno ka Haalpulaar wiɗe ko hammadal kanam pireli ɓe dokku WhatsApp ma ɗatton hakke de mi tardi seeɗa yewtere ndede gonnoon koye bato seeɗa tan Baɗi bon feero no mbimami ko ni yaari aɗa andi a majjani joni liggey babam fof presque koye jungo mum tamo joguinomi hanke heccanke joni mi ala ɗum a faami komi jippiɗo comme d' habitude mbimomi yo fewnanam kafe elle ko ngol ɗon konngol kalista faɗanno o wi kam woyi yaatu gonnonoɗa pewnaneɗa toon kafe iwi jeeri fati waalo wimo ok deƴƴumi cikkumi ɗon haala ka haadata o continue Kalidou aɗa andi fandu boy so tawi fusani jeefide dañatake hen haalanam koko kewi non boy kalisa ko yewi kam et puis aɗan ko wi kam wi kam an ni mbawɗa waade par ce que yumma ko agresseur yiɗino ɗo sah warde bamma e poson subhanallah kadi si a yettima ɗon bien sûr tu te rends compte o ɓurtini et puis minenne piimomi hello ah bon ah bien sûr a heeɓi fiidemo mais Kalidou toña yofti bonni kala ko toñno kadi ko gonga o fotani wiide mo noon ko arti fof ka joom galle makko won ɗon fotani yettodade mais to woni ne piimomi hello o ƴetti bagusuji makko ƴetti sac makko omi wiya ko mboɗo jogui galle baba nangam e nangam o hotti galle makko so tawi noon ko min e min rek kalista fawtata ɗo koye ngal mum mais écoute a ɗaccimo yeehi kon yo yaa to andi fof yo huccu du kalista ko wi kam ko wonko findinno ko heewi e nder ɓerdam nde taɗanti an ala ko majjoɗa e gurdam ko yawti ko yawti hay an no mbaɗa wonde ɓi yumma wona ɓi babam fof sa haali no gorko ngol kalista haali kam ma wot ko ummi e ɓerdam min en jettota ko ɗum so tawi Allah kono noon dewgal ko hummi ɗum ko sertinani ɗum kadi dewgal ko muñal te rewɓe ɓe ɓe neha koye wirgoji men ko hen ɓe daga wadde noon kala ko wawi wiide kala ko wawi haalde ko an heddiri muñal a fotani ɗaccude mo yalta galle omo yaha kadi min sonno ko sagam mi yiyata mukko ko fotini haalaluji cewɗi ene naata hakkude mon
haa ko aɗa ɗacci joomum ene suuto ene fata galle bawma bawgal aɗa jooɗi hande den wuli nangue wuli no feewi nungu ko noon tan wayata ne fiidi ala hay heldu gara den fiidat tan wuli ga an noon hay so wuli tan ganda a fi chéri mbaɗɗa mbaɗɗa gedde ɗo ɓorniɗa ske bamma de noddunoma bamma sohlima gedda ese arino ɗo ɗo yumma jooɗi ɗo o jooɗi o wi o yiɗi ko sinno ko sago makko ko wata e dewgal ma mi haalnimo ko wonanata noon e haala makko o wi kanko o meeɗi fiide ɓiiko ndeke noon ganda joom galle ma ko horoni pigal ko dondu pigal de an amin gandi ko wone ɓernde ma ko wone ma ko minen jibinma amin gandi ko jiɗɗa ko an noon suwoto taw jiɗɗa yaade ko ruttade to dewgal aɗa fiyeto hayron taw ko aɗa andi hoorema aɗa andi valeur ma aɗa andi to gummiɗa hayron mawɗo ɓuri andude belgol e jimɗi mum min kam ko ɗum tan jinnomi haalande ko nene kam eyyi gaddo wona anani ko bamma haali ko eyyi ko noon tan ko haali ko hammala andi kam ko noon tan woni hay batte wattata hen min kam dewgal toujours mbaadirom ko ɓiyam yo wona dewgal kadi jimmi ko wona e dewgal no gonirmi e dewgal ni ɓiyam woniri noon e dewgal boy min aɗa andi kam min haalaji cewɗi min mi yahani hen Kalista kala ko wawi kam wiide mboɗo wawi ɗum wadde accepté ha heddo affaire ko nenam waɗno ko yawti est ce que a faami Kalista haala mo ko e horum jinmi goppen copain joni holko woni dernière décision ma finale yow dernière décision aɗan ko ñagotoma mi nelanimo toon hande mi nelanimo toon janggo te mi nelani et puis hay goto mi waɗma ɗum expliqué juste parce que aɗa foti andude te gona seedam pour janggo e jaam ko ɗum tan tahi mboɗo haalanma mais mi nelanimo toon woto hay goto addoymo woto hay goto ñagonomo intervention c'est ça iblis ene heewi doole seydam ɗum tagi ɓe mbi iblis so tawima aɗa dari a finni jooɗo inna allah so tawima aɗa jooɗi lelo inna allah allah e mum hewde doole kono noon wonko gandanɗa hoore ma min mi ƴewata ɗum hakkude mon min noon komi sehilma komi ɓiyuma kala ɗo dañƴa jam mi dañat ɗon jam kala ɗo dañƴa fitina mi dañat ɗon tigui ha joni fitina min mami yaɓɓi koyɗam mi yaha ha ɗon ɗo galle mabɓe e nder oɗon tuma mi ƴeewa reglude caɗele ɗe mi ƴeewa andude kadi holno hunde yaari par ce que ɗum woni devoir am boy ko devoir ma mbatta mboɗo andi komin ñaworiɗomo saabi allah cette fois ci yaltu hen woto yaa toon woto nodduma woto wuppidama e Kalista c'est ça joni aɗa no mbatten mboɗo andi a wayri herde ata e Kalisia ala ɗo joni inchallah mi koɗatma ballade nde siwonma haysido ko lowol saɗa waɗa ata wañnana barade yañiro waɗa ata inchallah ko heddi ko mimami gére ɗum par ce que devoir am yañiro ata ma c'est ça duuɓi nogas e goo mbeɗa mi ɗo
kono an hay ko jibinoɗa faade hannde ko a meeɗa yiide cuutiima a meeɗa yiide neɗɗo arɗo wi ngare ceerne malla ngare kawrdineɓe no mbami ni sinno ko sagam taw ko noon ɓiyam wayata eyi kono noon piggal kam ɗum ala e dewgal piggal min kam mi yaadani e piggal ko heddi noon no bamma wini tan mawɗo andi belgol e jimde muɗum an andi aɗa andi noon gise ɗo jeyiraɗo noon wone rewɓe noon hayso piyama ne weeli ɗumen de wone rewɓe so gorko fiima hello goo fiima ɗiɗi te an aɗa yeedi yimɓe sigiri hen welma